hammadi a hulani quoi fama ko mine ma sene wela sene metta sene bonna sene moƴƴa aussi so mboɗo wuura walla so mboɗo maaya min mbaɗandi ka sehlam quoi mi wawa wadde gaka ko lundima haala ma kadi mbaɗen ndiya ko waɗi nafoore no feewi mais mami ƴewta ɗum e ɓerdam mi ɓertirema jaabol janggo inchallah ko wawi wonte hen foof a faami hammadi woto hul quoi woto hul deeƴo ɓerde ma ko mine ma sene wella sene metta sene muusa malla sene metta ko mine ma hayso mboɗo maaya joni e ɓerde ma deeƴi quoi eyi ko wawi wonde hen foof janggo mam ɓertanema jaabol salali wala alaikum ba'azin tamara da wala khamar salali wala alaikum da wala ko wala ko wala salali wala alaikum salali so lamode ko min kalduno ko hande nanda non holno ɗum jogori wade sabu hakkillamo feccima fecce kewɗe e ɓernam nde kadi deeƴani hen sabu en jeeya ko babam haɓirtino e yam ko ndeɗo hunde woto mi yaade hammadi sababude on ko julɗo woto nannudemi e ko woni ko joni somi fini tan mboɗo wiya mboɗo yaha mboɗo tuboya ene wawi addandemi caɗele te addantami ko caɗele mawɗe te mi wawa tuɓde gagami suuɗo babam te mboɗandi ñande fo babam eji wonde samba tuubi maɗum jibin caɗele mawɗe no fewi te mboɗo andi so tawi mi firti aadi so tawi jinnomi ko cehilakalaka hakkunam men feewa waɗandima bon te honta fewtude so tawi mi humni aadi o ma hakkunam e babam bon te honta fewtude mboɗo woni e nganuma mawɗo hammadi ndeysan sehillamum min gadodiri aadi te mboɗen to woni ɗo mo fiɓi e ɓernde makko nangue funndi hannde nge mutata taw samba natani islam te mboɗenndi mboɗo yakori kala bangue hen goto pewɗo bangue goɗɗo bonat wonno anniyam ko bangue ɗiɗi fof peewa ko ɗum wawa wonde ɗum noon mboɗo ñaagui Allah tedduɗo o ganduɗo birnide nde o rawnatam e lawol bangol ɓurale am kanko andi lor neɗɗo ƴewrutade galle mumen seeɗa afa ko yaha ken yaha en jindira e bacci mboɗo andi ɓoyata o noddemi quoi ɗum noon mi yaha rek mi ƴeewa fewnude haaju jaam afa komo noddemi quoi an gello kala to jiiɗa aɗa bonna heno bagage o no sardi bagage galle o fo a sari ɗum ha boni elle ko an goto waɗe galle he min tawi wona gonɗen ko janggude karate wona wono no jeyata neɗɗo ne waɗa hunde neɗɗo waɗi fof gonta koye haalde min tawi sa wiyam ni ram mbiya min tawi te womet heƴani ma o saɗa jang karate koye nder galle jangata a bonnat bagage aɗa jang karate janggo e bowal aɗa fiiɗon koyal elle forage Wourossogui a hednen kay bullin ɗon ko tel tan elle asman ceeɗu muɗon aɗa fiiɗon koyal elle tamorde handicapé annen kadi aɗa fiiɗon korlol ma cewkon elle kilo mo suwa wottade e boni a tooñi hoore ma aɗa fiiɗon korlon elle ñiiji chargeur yiyani hoore ma
amuni non jesale le wartan wasman e bone a junna non koyal leppadal mesi ar fi don banduma bawlud le chuwara jahannam e bone a sewna non dangil le jardo bidengal ar fi don balil ma cewngel le ko do spaghetti e yero yoni mal mi tawma ron andu mi wona gije ha mi netti welete adandi so wonani kom kordo won ko mi yida halde min burma wad gantoje belle garayal men ñolam hande kam to gommi ɗon mbaɗanni mi suusa yardude boowal sabu wonno fandaram hande komi gatindirnore hammadi mi yaha hedda makko mi wawa tuubde mboɗa andi hande so tawi min jindiri mi addanima haala gokka ko gacce mawɗe e am te mbaɗenni kadi ma ɗum jibin caɗele ette mbaɗenni ma hoolare wonnode ɓerde makko fof eggu mo wonattu hoolade mi anda mi hattan mi fellete mi humna aadi hakkude mi hammati mi anda kadi mi haddoro tan e yamirore babam pourtant minen komin goni ko ina foftini no feewi min kam tuubdemi ɗum ɗon wona yiddam mbirunomi mboɗo tuuba tan ko hakkundam e hammadi ha ɓeydo ngarɗude ɓeydo fewde sabu ko sehlam mo korsimmi o to yiɗɗiɗi wadde abonné beele wasamo batimi vidéo ji garoji partage a vidéo o miijo ma épisode aji garoji goppa ɗum e commentaire he